Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daraɓe a Yawpindi TV en garte katande jomiraɗo e subaka hande o kam yetnan ɗon ko sifa e kele gadden e jandeji leydi Sénégal joni palen koye jandeji ɗi talata nogasigo lewru octobre hitan ujunnaji ɗiɗi nogasi joyi ko sifa e kele gadden e jandeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jande Sud Quotidien hono noon mbaɗiri e gardi natal mabɓe mbaɗan ko nattal jagoɗo kalfinale ko yewiti e cellal ɓalli ministre de la santé warti e on ɗon rafi biyeteɗo la vallée du Rift mo ganduɗa kay on tawe ɗo e nder leydi Sénégal oɗo saaha joni rafi o nene jokki lawde nder leydi ndi hono no wiiri e jande nde ɓe kolliti kay wonande région ngaji jeegom woni diwanuji jeegom e nder leydi ndi oɗo saaha joni rafi o fuɗɗima toon yettade hollitama noon wonande ko ene tolni e temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi e jeetati ɓe ganduɗa kay ɓe ganduɗa kañumen goni keeɓi hebde on ɗon rafi mo ganduɗa kay ko woni la vallée du Rift kono noon ɓe kolliti e ɓen ɗon ko ene tolni e temedere e capanɗe jeenayyi e ɗiɗi caframa celli nogas e goho kawri e leƴal e on ɗon rafi ɓe kolliti tan wonande kay oɗo saaha joni ko haare mawde wona gam wawde folde on ɗon rafi ɗo ete nder leydi ndi hono no waɗiri e jande ganduɗa kay ko kam woni e jande wiyetede jande Sud Quotidien ɓe garti kamɓene kadi musidɓe janiyankoɓe e mayde guel ɗon cukalel guel ganduɗa kay ko pettannoɗo baraɗo toon to leydi Ghana hono no wiiri jande nde ganduɗa kam woni e jande wiyetede jande Sud Quotidien jande Les Échos kañum arti ko yewiti e alhaali ɗin ɗon manifestation ngaji bannoɗi hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho fayi hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi ɓe mbi tan nde ko losko ngo caggal ɗin ɗon dossier ji ɗi ganduɗa kay nana toon to instruction holko ɗi baddete e oɗo saaha joni woni ko namdal ngal musidɓe janiyankoɓe mbaɗi e gartidi natal muɗum kono ɗum ko ɓe garti e ko yewiti e alhaali affaire ɓe ganduɗa kañum woni groupe Taraf ɓe kolliti tan kay wonande ɓe ganduɗa kañum woni ko jikkinantoɓe oɗo saaha joni nena laɓɓitina ɗo ko yewti on ɗon alhaali nena gandina yimɓe ɗum ɗon koko fewti e ko wiyete ko manipulation ɓe kolliti tan nde wonande gonga o kam ɓe laɓɓini ɗum ha laaɓi poyi ɗum e dow tabangal hono no wiiri e jande ganduɗa kay kam woni jande Les Échos jande Vox Populi kañum arti ko e on ɗon rafi mo ganduɗa kay ko kam woni la vallée du Rift mo ganduɗa kay oɗo saaha joni nena woni e lawlawde e nder leydi ndi ha ko ene tolni e diwanuji jeegom rafi o heɓɓi toon yettade ɓe kolli tan nde wonande e jagorɗo o kañum nena deccina hakkillaji yimɓeɓe ko yewti on ɗon fannu ɗum ene tawe e jande ganduɗa kay kam woni jande Vox Populi kono ɗum ko kam musidmen janiyankoɓe ɓe garti e alhaali ɗum ganduɗa kañum woni fond social ɓe garti hen kam musidmen e janiyankoɓe ko yewti e ɗen ɗon golle foof ene tawe e nder jande ganduɗa kay kam woni jande Vox Populi ko noonne kadi kam musidmen janiyankoɓe ɓe garti e ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni jangguinoɓe ɓe ɓe kolliti ko ene tolni e ujunnaje nayyi ɓe ganduɗa kay ko jangguinowo kañumen kay nannama e ko ganduɗa kañum woni ko yewti e systéme éducatif o ɗum ene tawe e jande ganduɗa kay kam woni jande Vox Populi e jande L'As Quotidien kañum arti e on ɗon rafi mo ganduɗa kay kam woni la vallée du Rift mo ganduɗa ene tawe nder leydi ndi ko ene tolni e diwanuji jeegom ɗi ganduɗa kay rafi o heɓɓi toon yettade e jande nde arti hen kono ɗum ko ɓe garti e Pape Malick Ndour mo ganduɗa kay ko caggal nde wiya soti konnguli fewde e laamu ngu ɗum ɗiɗon nokkuji noon noddude ko yewti e libgol laamu ɓe kolliti tan nde wonande kay omo ganduɗa kam woni Pape Malick Ndour oɗo saaha joni yimɓe hewɓe jujjitoyi plainte ji mumen ɗum noon ko jande nde e wiiri ko tan ko plainte uji kewɗi gam momtude omo ganduɗa kam woni Pape Malick Ndour ɗum ene tawe e jande ganduɗa kay kam woni jande L'As Quotidien kono ɗum ko kam musidɓe janiyankoɓe ɓe garti e on nguɗo laamu ɓe kolliti tan nde wonande kay ko toɓɓe mawɗe woni ko fatti e nguɗo laamu ko yewti on ɗo tandem woni e Diomaye e Sonko ɗum ene tawe e jande L'As Quotidien jande Tribune Quotidien kañum arti e ko yewti e alhaali ɗum ganduɗa kañum woni FMI ɓe kolli tan nde wonde FMI e kañum oɗo saaha joni waɗi évalué ɗum ko ganduɗa ko yewti e ñamade nde e tolnima e ñamade woni ñamade public nde ɗum noon ɓe mbi kolliti wonde tolnima temedere e capantati e ɗiɗi
PIB ɗum ina tawe e jayde nde ko ɗum ko kam musidɓe jeynakoɓe ɓe garti e konnguli omo ganduɗa kam woni jagorɗo tambiɗo ko yowiti e cellal gartuɗo ko yowiti e alhaali on ɗon rafi biyeteɗo la vallée du Rift te 250 e jeetati ɓe ganduɗa kay keeɓi rafi o kono noon hollitama ko ina tolni e nogas e goho kañumen kay kawri e ladial ɓe mbi noon ɗum rafi o ina tawe e nder région ngaji jeegom e nder leydi ndi woni tan e nder diwanuji jeegom e nder leydi ndi ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay ko woni jayde la tribune jayde l'observateur kañum arti ko yowti alhaali omo ganduɗa kam woni e ceerno Alassane Sall ɓe kollitide wonde ceerno Alassane Sall suuti konngudi e wiide makko so tawi kay justice waɗani hay batte kanko mo ƴettu responsabilité makko ɗum ina tawe e jayde nde kam musidɓe jeynankoɓe ɓe garti e mayde on ɗon suka Sénégal najo taw ko janoɗo ƴewoyde gurdam pattam lamam ko yowti e fannu fugu koyngel caggal nde wiyano mo woɗi a test fitande makko yoɓa toon to leydi Ghana ɓe kolliti tan nde wonande losko udditama hen hono wiiri e jayde ganduɗa kay ko woni e jayde l'observateur ko on saaha jayde libération kañum arti e yowti alhaali on mayde ngel ɗen cukalel biyetengel Cheikh Touré ɓe kolliti tan nde wonande kay on ɗon hunde ganduɗa kay ko hunde hamnide ɓe kolliti noon wonde kay ɓe mbi ko holgonɗo on ɗon Issa mo ganduɗa kay inde muɗum ene haala e ko yowti e on ɗon PV mo ganduɗa kay ɓe ganduɗa kañumen goni ñawoɓe ɓe leydi Ghana ɓayini ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde la libération jayde yor kañum arti ko e hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye caggal ngun ɗon jillu ngu woni e wadde toon to Kenya ɓe kolliti tan nde kam musidɓe jeynankoɓe ɓe mbi ko Bassirou Diomaye Faye kay waɗi marqué empreinte muɗum toon to leydi Kenya ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay ko woni e jayde yor e jayde l'évidence kañum arti ko yowiti e alhaali blanchissement des capitaux wonande kay rapport uji ganduɗa kay yaltini ɗum oɓe ganduɗa kañum goni sentif honno ɓe mbiri kam musidɓe jeynankoɓe ɓe mbi omo ganduɗa kañum woni Mouhamed Dieng holko woni sor muɗum ɗum ene tawe e jayde nde ko ngal namdal ngal musidɓe jeynankoɓe mbaɗi kamɓe e jayde ganduɗa kay ko woni e jayde l'évidence jayde le point kañum arti tan ko e mayde ngel ɗon tigguyel ngel ganduɗa kay ko jibina ɗon to damal de suudu safriru toon to Diourbel cukalel ngel hawri e ladial ɓe kolliti wonde kay e jagoɗo mo ganduɗa kay comme woni tan mbiɗo ko yowti alhaali rafi e cellal kañum holliti tan nde wonande condamnation et prise en charge wonde kay kam e ko ganduɗa kañum woni ko yowiti ko wiyete ko ouverture une enquête woni tan uddide hen lorsque ɗum kala ma ɗum waɗe ɗum ene tawe e jayde ganduɗa kay kam woni e jayde le point jayde coftal ɓalli nde jayde Rewmi Sport kañum arti tan ko yowti alhaali ngel ɗon cukalel biyetengel Cheikh Touré kam musidɓe jeynankoɓe ɓe kolliti nde wonande on ɗon international Sénégal najo Pape Matar Sarr holliti kay wonande wi tan ko yo justice waɗe woni tan kañum namdi tan ko yo lawol rawne ande holwalɓe ɗen ɗon gueɗe kantorinde ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay ko woni e jayde Rewmi Sport bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe a Yawpini TV ko ɗum woni komin kemno robinirade ko sifa e kele gueɗene e jaydeji leydi e Sénégal aadi meɗen e robinde jaydeji wonata ko janggo so gana haaji ɗo e nde min ɓe jokke ɗoftade kam rewidade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama.